أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. جدمول إبراهيم عمر كان كتنت لجرم آنيم يريا بهوفني أون نجاب دي ويندان من أدان دي الدفتر الأكدري دو دفتر إنرا كو ربي دينيندي تو بانجي نياووجي tawa windi deftere nde ko goto e seren be men ina wiye Abdurrahman al-Akhdari. deftere nde non o tuguni dum ko yiyande Imam Malik bi Anas. o wi e deftere nde bismillahir rahmanir rahim. bindugol nde do deftere e fenyinde dido faamu muyaji mido malnori puddagol ngol inde geno wiyetende Allahu. mido malnori e puddagol nde deftere inde geno wiyetende Ar-Rahman e wiyetende Ar-Rahim. Ar-Rahman ko kanko geno woni jom yurmede, ko kanko woni jurmotodo. Ar-Rahimi ko kanko woni jurmittodo. wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. geno teddudo towdo o beydi jurum mum e on moƴƴo men jontaado men biyeteeɗo Muhammad. on Muhammad geno jurum e moƴƴere nde dokkuɗamo nde ya rokkore hen ɓesgu makko, dokkora hen wondiɓe makko kamɓe fof ɓe naata e kisal magal. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. alhamdulillah dendagal jettode kala no ene yettire lillahi ko kanko jeyi, kanko geno o e kadi ko kanko handi hen, sabu hayso goddo dilli ni dillinta ko e yamirore makko e hoddire makko badal ngal. wadde fulbe biya kaari Allah jarama jarama. sa anda on jeydo kala kala o rabbil alamin ko kanko woni jeydo bille de. winde nangam winde nangam winde nangam ko wite ko alam woni wiyobe windere. ko kanko de woni jeydo dum nehi dum fewni dum ha waawi yubbande tagoje de. geno joni non wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. emin tengtina ha joni nyaagule amen njurum ma, jokkodiral ma, moƴƴere ma, wondude e kisal. holko min nyaagori dum do ko ya hokkan min dum mawdo amen o Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mi ala sayyidina ko ho amen woni mawdo amen Muhammad. on Muhammad foddeno bindudo o wiiri khatimin nabiyina ay timmode annababe. kanko woni timmode annababe junnaje temedere nodata nayo ko kanko woni, kanko uddi damal ngal. wa imamil mursalin nelabe be fof so tawi dentinama
mbaɗama ɗo gotel waktu yoni ko kanko wonata iliman eɗen mbawi wirude noon so tawi kamɓe fof ɓe ndenti konngol ne rokke ko kanko so kamɓe fof ɓe ndenti teddugal ne ardine ko kanko wadde ko kanko woni mawɗo maɓɓe on muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ya yurmano min ɗum moƴƴinana ɗum kañum e yimɓe galle mum e wondiɓe mum nawara min hen nawara hen dendagal julɓe e kala jiɗɗo moƴƴere e nder windere nde e ko ɗo tan jeweten windande men hannde ha ñande wonde so dina ñaawi on jarama